kaari ko bewɗo jannga waɗi ma ronko ko ñaani walla ronka ko ɓoorni sika dewi a watti arde ɓi bamma kam min nde nden ɗebbal ɗiɗi fof anni mbeɗa tampi han dewre ma wiyan min nde an ganda tan ganda wallahi anna tinno sabal ɗebbal ɗiɗi fof mi ñamani ko an bewno han on ƴeewata ko mbaara waaltuko kay natti andidde waal koye defa ko midi kayɓe fof mukkoto wutte anda hen ko donngori e pantalon tergal kayɓe fof ɓornot ɗan noon dewre wayi allah wi dewre bonde needi e aaƴade jiknaade mumi accata ha yawmal qiyamade ko aduna joɓodirten sika liɓina mbamma ma ɓe rondomo fiima leydi hedde bato sa ƴattima yumma boni ɗum needi amma eta debbo ma liɓanimo ɗum ne ko debbo ma dotoma liɓde debbo ma wiyatma pomnal takke nde jagge woto liɓoy hay mbiyama yayna mo debbo mum liɓi on kikiɗiɗo defte nde maaro welko allahu akbar subhanahu wa taala ɗaccata ɗeɗo gueɗe ha jangga gueɗel gonguel ngel ko allah ɓuuri anje ko ɓuuri hutade ko sirku ɓuuri bonde gonɗi ɗi fof waɗi ɗon sirku haqqille alana ɗum hujja hay nokku tan kañum kam hakkille mum liggaki wawi wiyan ɗum haydara e nder hen ina hen ɗon ko huɓanide banda men mbatte haqqillade holɗum wa an taqulu ala llahi ko ɗowni bida wa an taqulu allahu akbar mbeɗa sikki en ñaggat kono en nanodiraani hannde wa an taqulude mbiye toon ala llahi e dow allah maala woni bida keɗe bida salawatullahi wa salamu alayhi alqawlu ala llahi bi gayri ilm ɗum koye asliji ɓurɗi harmude karmuɗe ɗen ɓe annabaɓe wa sababul ibtida ɗum woni sabab bidaji e diine he wa gad intachara al ibtida bida koye sakima hakkude yimɓe ɗum ne tiiɗi wattaba'u sunana man kana qablakum nelaɗo wi la tattabi'unna sanana man qablakum shibran bi shibrin zira'an bi zira nelaɗo wi moon cukku yahuda nasara ni ni hono mbiyeton ni e ni noon cukkirɗene ni sukkodirata ni ayi metortoɗo ni walla ni fooɗa kadi namne jompa guina waɗata subhanahu wa taala wi nelaɗo hatta law dahalu juura dabbin ko kalande ɗen heccangi dabayel men heccangi hay soɓe naati e gaska gulo lattabatumuhu qulna ya rasulallah alyahudu wannasara ko alyahudu nasara min jogori tawtoyde min dewta ɗumen gaala faman homo wonata wonde ƴeewe mumboyaji ɗi go musique cinéma cassette aji lambaji football uji mbatte ko futuro kala ummiɗo ɗo ene yeɓoye football daɗoyta ko tisbar yonani julta tisbar julta takkusan julta futuro julta gueeƴe soko ɗaadima janggonde finoyde 10 heures subaka rewata mum kono wuuɗa mon ndew yahuda nasara ndewora ɗumen hono no tefowo no tefowo gaska gundo ni gundo ƴakkoɓe gundo ɓe so jiiɗo laadol gundo hono ɓe ɗaccata ngol nder gaska hayso naati gaska walaw yani dahalu juura dabbin lattabatuhum hayso ɓe naati e nder gaska gundo woni ko wolofe mbiyata ko mbotto hayso ɓe naati gaska mbotto maɓe natɓe tawa ɗum toon bimana fi kulli makande tubakoɓe porte jetti ma en tawoyɓe toon nelaɗo salawatullahi wa salam alayhi wa rasul baliya ko ɓuri bonde ko boni ko fi hada l ibtida e ɗiɗo bidaji alqawlu fi dini birrayi e haalde diine he feere taw qur'ana wiyanima noon sunna wiyanima noon fama min adin
onon o wi wonani hay goto yabtadiu waɗa bida mum walla jokka joom bida illa istadalla ala bidati birra ko feere tan bidaji noon peeñi mbena naaji nani oram ɓurunal ilmi bis sunnati wal amri bil maruf wa nahi munkar serani bone bida nani mawɗo tan hatta wasalat ila ma narahu l ana so goto men no dawa ɗo
Mùa phải nó mới sai tội. Sao mà nào vậy? Nó trời nó. Sao mà? Nó nhìn buồn đi. Nó mà giàu. Nó đi. Nó đi chơi gì đó. Nhìn chết nó đi. Nó đi. Đi nó chơi ôi, ta cái gì đâu lại lại cái nào. siko naagi wuli tan guide ma mbaɗat jamde sa wonima tawi nagueɗe toon a yiyata asmano naagi tan guite ma joni man holko min de wonko battumi yiide kay abdou ka wiyanke wi guertoɗe min doga jamma allah balnima sen dada guerte dal so walade suudu kay doga jamma woto ɓurnuɗo ɗo ñaareji ñamɗo ay ay ɓi adama ko yaadino hollokino ko hay hunde nde ɓi adama tegi ɗum sona bonde leydi ɗum tagi allah wi faman adunan hay goto ɓurani wonde jasɗo toñowo jirtiɗɗo hoore mum mo anda ko waani mimman ko fote on iftara fefodira alallahi do allah kadiban fenade o fefodi fenade do allah ɓe mbi allah waɗɗani e dow jiyaɓe mum e wona dere allah tawi allah waɗɗinani de walla o harmine diine ko harminani walla aw ada ila dini ahkaman lam tanzilar walla wona sariyaji ɗi o addi ɗin ɗon ndewani e annabaɓe allah ko ɗo centeɗe gari woodi wattuɓe wiide e minen komin kaalata ko so on ƴeewi ɗuma defte on jiyata annabaɓe ne jogii defte walla ngala defte mi annabi yiyata huude soɓaga deftere muulay an ko minen aduna minen komin jiyata ko noon tan way noon komin kaalata ko so on ƴeewi ɗum defte on jiyata adde ka jemto holko kalta allah wi fama nadulam ɓurani wonde penowo ɓurani wonde toñowo mimmanna on iftara pepodiɗo alallahi do allah kadiban fenade aw kaddabo fenni bi ayatihi o fenni ayaji jippinaɗe ɗe so foti o fenni ko konngol ngol walla koko nande mum o nande sabidde walla mawno kinaɗi jokkude ɗum walla ɓurnade gollude golle ɗe on yimɓe nane men julde ɗe ɗasa hersinade ɗumen jogui wutte pasade waktu yana tan wuuɗa juulen e moynenam sena ha ɓoy sena yani julde ina teddi ɗum no sekdi ɗum hen saaha sonno ko saga mum kala ko haalete kañum wiyatano kañum layata kañum waɗata kañum tan wonde allah ne totta ɗum ndigal yo turo ina turto o ɗum ɗo ko ɗumina jooɗo oto wat ñamaɗo yara maccal mbaalo nagge maya naata jeygolɗa bongol allah wi ulaykana ɓeeɗo yanaluhum ma memɓe ma heɓɓe nasibum gueɗal maɓɓe minal kitabi bimana almouradu bin nasibi huna maɓe keɓ ma ɓuddira lahum min hayrin aw charr wa saadatin aw shaga oɗo kitabu ko kitabul qada wal qadar ɓeɗo ma allah jal ruttonoɓe
ɓi adama ya muhammad nde dañi balɗe 4 toɓɓa nde waɗi balɗe 4 watta waadere ɗiƴam nde dañi balɗe 4 loowa fittade woni balɗe 120 ñande hen malayika yamira yogo windu ko malade ko malkisade ko juuɗɗo balɗe ko daɓɓa balɗe ko dañowo ko basowo windi ha laaɓi sowi kayitaji mum heeli karamboji mum hoti dow asman joni noon sa yiɗi mbinnoyeɗa sa yiɗi ƴetta kamil o cooma kaɓɓa hoore belnaɗo ɗo tan ka hoddiranama e wasde ɓe ka maayo a heɓata sa yiɗi ɓuftoɗa nasi ko wiyete mbabba ko bo loote haɓa gasa mo waɗanema beñoir lootoɗa allah ceeri mum e heɓata jaffati l aqlamu jaffati suhufu wo rufiati l aqlam kayitaji cojji kuɗi ɓamtama gadawol gadar yawti sa dañi wi alhamdulillah sa wasi wi alhamdulillahi ala kulli hal nelaɗo wi sa dañi mbiyata ko alhamdulillahi alladi bi nimati tatimu salihat sika ronki hunde ɗitti mbiyata ko alhamdulillahi ala kulli hal alhamdulillahi ala kulli hal mbasa deƴƴude haɗa wiya astahfirullah astahfirullah mbasa deƴƴude woto sindu woto windu woto yar jaggo astahfirullah tan jaggo hen tan mo yeddi fof jagga kala mo jaggi daña joni joni astahfirullah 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 tawede ñiiɓe e ɓerde maɗa yananaka allah mbiɗa yo suurma so allah suurima cuuraɗa so hurti udere mum e ma wonta teddu subhanahu wa taala wi faman adlamu mimman iftara ala llahi kadiba aw walla kadaba fennuɗa bi ayati ulaika ɗa ɓen yanaluhum ma memɓe ma yettoɓe nasibum gueɗal maɓɓe minal kitabe koɓe koddirano deftere hoddira allah deftere hoddira subhanahu wa taala ko woni hen malal ko woni hen malkiso ko woni hen cellal ko woni hen ñaw gasata fepintoɓe ɓe ma gueɗal maɓɓe men ɓe koɓe koddirana e ardiqaji maɓɓe e laaje maɓɓe fahum ma dulmihim waftirahim ala llah la yuhramuna ma qaddara lahum e koɓe gonde penale maɓɓe e toñale maɓɓe e koɓe mbawi wadde tout allah wi haɗataɓe ko hoddirannoɓe ko ila inqidai ajalihim ɗum tagi allah wi ha allah wi kullan numiddu haula wa haulai min atai rabbika ayi ƴeewa tan aya sa renaki e janggal qur'ana ɓo cikka ka jejjidɗo ɗum tawa qur'ana gara mina yajatinani allah wi heɓe tout moƴƴuɓe ɓe e bonɓe ɓe kullan heɓe tout numidduɓe min dokka ha kaari ko bewɗo janggo waɗima ronko ko ñaami walla ronka ko ɓorñi sika bewi a watti arde ɓi bamma kam min nden ɗebbal ɗiɗi fof andi mbeɗa tampi han dewre ma wi on e ɗum de an ganda tan ganda wallahi anna tinno sabal ɗebbal ɗiɗi fof mi ñamani ha ko an bewno hanki on ƴewata ko mbara waltu ko kay gatti andidde waalko e defa ko midi kayɓe fof mukkoto